mi sikki hay ɓurɗo e mon famɗude hannde jaaboto ngal namɗo eewa hanki holko jangi pulaar ɗum hannde yeru muɗum nan ɗon alaji abdou ndiaye en jiiɗu men nan ɗon ceerama sambalo en ene mbayi hen ko weɗɗa kono kadi en jiiɗu men kadi fayidaji ɗi ngannduɗa ko baɗɗi fayida ene nafti renndo ngo hannde no feewi kadi fof wiya ko jangde facciro mo jogormi haalde ɗo mo gadimi nande ɗum koye ɗemgal makko kanko ceerama sambalo saanga nde o ari yillade duɗalam mbiɗa jangge pulaar on saaha galle amen tan ujunnaji ɗiɗi e sappo wonno 2010 woni ko helembere wiyetede jangde nde koye makko gadimi nande ɗum ndeke noon wadde ko ceernam woni hollum jangde o jo ko jamiroje o ko Allah mo o ko ngarɗinoje do o ko denoje e o ko endam ndeke noon wadde en paami helmere somde ko foti ni jamiroje Allah ngarɗinoje denoje endam wadde en paami ɗum ɗon ko hunde ganduɗa ko sinkode hunde ganduɗa ko yonde hunde fewnode nde ganduɗa ene fewna neɗɗo aduna ko noon kene fewna ɗum laakara woni jangde nde sabu so tawi en duttima e Qur'anul Karim dendagal deftere nde fof capanɗe jeegom hizba o adi jippade hen ko helmere jangde toon to hayre gar hira ko toon jibril tawi nda sallllahu alayhi wa sallam ewa tawone laaɗen yahanno toon fodde ñalawmaji e nderoya toon Allah on waɗa ko wiyete ko halwa fitti ko yeewoyde o immo wuuro o faya toon to ladde hayre nan toon hayre nde ko wimbo wiyete wimbo ko hayre mawde tawa kadi ne waɗi luuro wona to ndefto ala ko dayimo toon so wona yewde kanko kan goto sallllahu alayhi wa sallam o won toon ñalawmaji omo rewa Allah o toon de jibril tawimo wiyimo iqra ay ko nde simol aɗi jippade Qur'an iqra fetti ko janggo ndeke noon wadde en paami an neɗɗo dariɗo e felo jangde an dariɗo e ndeɗo yamirore ya faam an ko hunde mowne gonɗa a wonani cakan gonɗa ko mowni ko ganduɗa kala no jagguirɗa ɗum ne famɗi pulaar noon wi jangde ko famɗa suura heewalan mina ene yowɗi e tubago sofani e mawgu ɗum kam sikki ala ko noon tigi woodi ndeke noon wadde gando ko woyɗo gandal ko ndiyam muñal e ƴoyre ko bagal ɗaɓɓowo gando kam en paami so tawi wiyama ko woydu yeru hokkuma ɗon ya faam e nder yeru ndu e woydu wonde caggal men kawma sambalo kanko woni gando ko woydu holko ƴeweten e woydu sen ngari ndiyam walla yo ndeke noon ko ndiyam ƴeweten hen holno kiɓeten ndiyam ɗam beele en garat tan yi tan faccen yi hen walla ala ma marañen seeɗa kay baale ɗe ko adi nde ɗum ɗo ara fuura o wonno hanki ko sikki ma safede ma warñede ma tampede yo wadde gandal ko noon heɓatote tampa e arde immade galle moon faade duɗal yaadundu tampa kadi sa yettima to kadi etoɗa kadi tampude to banggue bindol to banggue jangude to banggue fiide hen daade to banggue namdade to banggue hankadi nam e sifaji kewɗi ma tampana ɗum nde keeɓa ɗum nde tawa noon kala ko ganduɗa ene heewi nafoore ko noonne kadi wayi hewde jarabi e hedde heewi ɗum ganduɗa ko wiyeɓe holko janggi pulaar ha eko nandi hen ɓe mbiɗen ɗum so taw ko namdal wonno ko hanki kono wona hannde ɗum hannde laaɓi cer sabu nde wiyata noon nde e on saaha no sifori ni eno sifori hannde ni eɗen gandi ɗum sefti no feewi ewa ɗum noon kadi eɗen jetta mo ganduɗa ko ceerno Mahamoudou Dialal Dieng kadi dariɗo e darde nde ganduɗa ko fayodinde gam rewtude humam binnagal e nder rendo meɗen waɗi defte ɓe ganduɗa ko lakdare pulaar en hay anno dina ma en risale en e mbawa limtude defte kewɗe ɓe ganduɗa hannde o yitti majjere ha laaɓi cer hanki o neɗɗo sene jangganno sariya ko ma ndewa ɗemgal arab limta ba hijja bi ngara ndewa e taro ha mbawa on saaha kadi ndewa e deftere wiyeten lakdare yimmoɗa toon faya asmawi yon hankkadi nam mbaɗa noon aɗa fiftine arab aɗa fiftine ga e pulaar noon saaha faama walla mbasa famde hen saaha ene metti kono noon ɗo Cheikh Dialal Dieng itti ɗon o eggi ɗum toon o ine leemi o addi ɗum ga ko ɓuuri yawde ko sabu teskade mo Allah ene haalde Qur'ana o wi ala foof nelaɗo mo min neli so wona e ɗemgal leñol mum wama arsalna min rasulin illa bi lisani qawmi min nelani nelaɗo so wona e ɗemgal leñol mum ala dañƴi ɗum noon so wona ala dañƴo ko e kufto dindi so wona nelaɗo sallah sallam kanko nde o nelade o nela koye dendagal leydi kono ko adimo dendagal nelaɓe nelnoɓe go foof nela koye leñol muɗum e ɗemgal muɗum wadde ko fonkude ɗemgal andude ɗemgal ko hunde mawde kañum woni fof leñol alay saago so tawi wuuri han leñol ngol wuurat so tawi kadi ngal laaƴi kadi leñol ngol laaƴa eyi wadde kena wadde ɗemgal so wuuri leñol ngol wuurat wadde enen etoɗen wurnude leñol ngol
e jangde ewa ceenti kadi jangde pulaar o hannde ene jogii sifaaji ɗi ngannduɗaa ko wonaa tan ko janngeteno tan gele yomi waawa tarde bindol tan waawa windude ɓatto fuu jam waawa liirde jayndiji en waawa waɗde hen haajuji jam e ko nanndi hen kono iwi toon hannde yettiima ɗo daawal janngannoɓe qur'ana hay janngannoɓe sariya daawal ngal jettingal hannde Allah ne hokki hen e on ɗon e barke ceerno Allah ne hokki hen janngo e pulaar sabu qur'ana hoore mum le ceernajo wonko waɗi hen e pulaar hen lekna wadde en paami o iwi hayko sari o to tan waari fettam rommet ko ngannduɗaa ɓennotaako holtoon qur'anul karim e windude ɗum ɗemngal pulaar ko noon de caama tan jumaji e lekna wadde ene waɗi daawal mawngal ngannduɗaa seeɗa men ɓe ndarii hen eewa ɗum noon wadde ko yooɗeede on e darnde mon e pellital mon e jangde mon ko noon kadi e sembinde on wiide on yon tinno kala ko nannguɗon jangde nde nanngire ɗum paamon nganndon ko nannguɗon ko njawon ɗum mbiyon famɗi nanngon ko ɓuri ko nanngunɗon ko so hoddiraama ko 52 nannguɗen en kala temedere nannge mbaɗee 100% mbaɗee yo yetto temedere e temedere fodde ko nanngunno jangde nde ko mbason ƴeewde ko ɓe janngaani ɓe e ko nanndi hen e sifaaji sabu madina gunas ene anndira jangde pulaar ene nanndira jangde pulaar ene yeeɓira jangde pulaar ɗum saabi reɓi haa jibini dude anndu diine ma to ɓunndu en tan kadi nam haa to perlo en hay ko nanndi hen e gardugol saɗa amadou balisi ɓeɗo ɓe gardude jibin ɗum ndeke noon wadde kamɓe o hannde ɓe keeɓi hen ngannduɗaa kadi ko mawni kono noon kadi eɗen jetta Allah subahanahu wa taala enen kadi Allah kadi heennani caggal sabu haa hannde ko woni ceerno Amadou Samba en jaɓaani keeɗen caggal eɓe ndarii darɗe tiinde darɗe nde ngannduɗaa ko rewti ko binnaagal haa e ko nanndi hen ndeke noon wadde so tawi woni min mbaawi arde ɗo ko addi ko fof ko weltanaademo wonaa ko min kalda ko wonaa commentaire alaa kono siforini sabu yimɓe ɓe ngannduɗaa ko wonduɓe e fannuji fof ɓen ne nganndondiri Allah waɗi min ngoddii e dude place gila ko adii hannde kono noon Allah waddi min kadi gollorgal gootal to radio to wadde minen emin nganndondiri tigi ewa mi hasi kala gootal ko haali e goɗɗo taw kadi ko noon woodi ñande fof komi liɓɗomo e omo anndi ko helme pulaar ñande fof ko liɓɗomo ɗum kam kono yewtere makko helme pulaar e yewtere kadi wonde fayida ma ko noon kadi e yewtere nde ngannduɗaa kadi ko anndu hoore ma machallah ndeke no wadde ko wiide yen tinno no feewi tan jangde ko taabal aɗa jannga aɗa ɓeydoo famde aɗa jannga aɗa ɓeydoo finande aduna o ko noon kadi aɗa jannga kadi aɗa heɓora heen ko ngannduɗaa ene ɗaɓɓertono sabu so tawii woni en ƴeewi e yeruuji ɓe ngannduɗaa ko ngendiyankoɓe hanki ɓe ngannduɗaa ko winde ɓe jimi keewɗe ko nanndi heen ko wayno ngannduɗaa o mo ngannduɗaa ko Mamadou Abdou Seck feetere jewngol ko ndeer yeru jimi ɗe ko njehii jooni yalla taw nde kam joni heɗen alaa heen abbe yimre eɗen holko waɗi enen so eɗen jannga jeggoɗen so eɗen daña annoɗen so en ndenti kaɓen kala ko kawɗen fecca ay ñinnomi arde so wiyanno ko wiyama ɗemngal men jalen mbin ko ɗum moynuɗen ayi ɗum ko hanki ɗum ɓurno heewde walla noon ne ari haa hannde joni noon so wiyama ɗemngal men jalen ma woodi namdidema an holko janngata mbiya ko pulaar jannganmi wona jaldema ko janngata pulaar aɗa muyne pulaar aɗa haala pulaar ay o tigo saɗa yiilo majjuɗo jagge junngo makko o woni majjuɗo e te so tawi inde makko winndama o wawa yiide beele way jiri woɓɓe en ko wiyete ko hippuɓe en colonisé woɓɓe en colonisé ɓe ngannduɗaa ko wayno France ɓen kañumen muyni ko ɗemngal mumen janngi ɗemngal mumen mbaawi ɗemngal mumen ngari kadi funti en janngine ɗemngal mumen haa giɗɗen ngal mbiɗen ko kanngal woni tabitngal ko kanngal woni kettinal ngal ko kanngal woni ɓamtawal jannguɗen ngal wadde no musidɗo wino ni ɓe janngini en ɗemngal ɓe cuuɗen ganndal woni han kadi nam jiyaani ɓe jannga hayba diplôme taw waawa feewnude hay ko masalal waawa feewnude ɓe no wadde eɗen nganndi kamɓe wonko ɓe cuuɗi en kono kadi wonko ɓe nganndina ko en mbaawa ɗemngal maɓɓe ngal sabu anndude ɓe neɗɗo so tawii a foodiima haw dañii ɗemngal ma o waawi ngal haa o huutoriima ngal o ɓeydiima so o ɓeydumaa ɗo aan ko ɗoon usti hoore makko sabu sikki alaa neɗɗo omta tan koye ɗemngal ndeki noon wadde en paami jangde nde tigi nafoore wonde e ndeer jangde nde haanino noon daawal ngal taw ngannduɗaa e ngal ɓuri ɗo yaajde no feewi ngam ɓeyden kadi jewte men ɓe ngannduɗaa ko ɓe jinɗen yewtude ɗo kono sahaa haaɗani gooto en ngartu ɗo e sahaaji ɗi ngannduɗaa ko limtinde sawo teweɗe joomiraaɓe eɗen ngara e
woni konngudi ɗi ngannduɗaa ko sifa hanki pinal hannde ɓe ngannduɗaa ko murtaninaaɓe o to wiyanno holmo njaaranmi noon o wi njaaranmi ko ɓee ɓe tampaani ɓee ɓe kaaɓaani ɓee dariiɓe dadiiɓe sembinɓe haɓeteeɓe ngam woto samba woppineede woto samba woppuɓe neene rewa e jeynooɗo ngisa pulaar ɓe lewii ɓe ngaawi alkule fuɗii ɓe ndimi celluka woftii ɗum ko maaro ko Thierno Samba Lo en kaaldete ɗon e dariiɓe e darnde jannginde nde ɓe janngude e jannginde ngal min coñorii est ce que ɓe wiiɓe majjere ɗemngal maɓɓe haanaani ko ɓe fellanooɓe ngal jihaadi ɓe koyaani oye njaaranmi ko ɓee e pulaar ko ɓe winndooɓe aadaaji kala ko ɓe wittooɓe gannde kala e leñol maɓɓe ko ɓe sarooɓe ɓiɓɓe mbiimi e wiimaami ko ɓe finndinooɓe ɗon kadi o waɗi so won jettaaɗo paamii koye won jennaaɗo ay pulaar o so won jettaaɗo paamii koye won jennaaɗo hol jennaaɗo aan biiɗo ngesa aan jettoora a dañataa aan biiɗo ngesa pulaar moƴƴataa e keeri mabba njalaa cerkitaa mbiyaa ƴeeweeɓe haangaaɓe ɓe finataa est ce que juude mi ndiima aan mo faamaani wallahi ka jannguɗo mo finaani o wiren feccen ka dariiɗo e ngesa janano ka cirnginiiɗo a yeru jinɗen rokkude naane o to baŋnge wiide haaldude ko baŋnge ɓe ngannduɗaa ko rewɓe ɗemngal français ngal haa gonɗini ngal e famɗini ko maɓɓe ko famɗini pulaar o wii e ngesa janano ka cirnginiiɗo eewa woni hen kadi rem peccen ka dariiɗo rem peccen on ni o addi konngol ngol woni no maslaha ni wona rem peccen rem kayminawo ɓen ko noon mbaddi e meɗen hono ɓe mbaddi e meɗen sabu han kadi nam Sénégal naaɓe fof han kadi walla ko ɓuri hen e Afrique l'Ouest kam hay ko nandi hen mbiya ko huutiri ko ɗemngal français wadde ene jeeya ko ɓamtiɓe kamɓe tubakoɓe e ɓaleɓe huutoriɓe ɗemde maɓɓe deke noon wadde so tawi woni kadi ene jeeya ko ɓuri wawde ɓamtude leñol o nawrata ɗum yeeso wawde huutorade ɗemngal muɗum e yeru so tawi woni winda ɗo e nder nde ɗo inde Amadou so tawi woni ko arab winda ɗo somi windi ha paari ewa so tawi mi jangguina ɗon inde de holno wiyete ewa walla ɗo joni dokken yeru ɗum ɗam inde ham ko inde tan so wiyama Amadou foti ko arab foti ko pulaar ko onon tan walla somi yiɗo madrasa mi windi ɗum ɗo mi windi ɗo duɗal madrasa o so windama e arab ma jangguin ɗon madrasa jangon ɗum taron ɗum ha mbawon ɗum rewde hen kono kadi alay sago so a wawi helmere nde kono kadi a anda firo mayre ko ma pirtaneɗa nde mbiyeɗa madrasa to fitti ko duɗal ɗo noon so tawi a wiyama duɗal so tawi aɗa wawi bindol ngol kam sa jangi tan jirani ko Thierno Samba wima duɗal ko ni ala ko ɗum moynuɗa deke wadde ɓe ɗon ene jangguini ene fammini wonde neɗɗo o ene yaawi ɓamtade e nder ɗamgal makko sabu so tawi en teskima leyɗele ɓurɗe hewde aduna hannde to baŋnge doole ko wayno Amérique en hankkadi nam leyɗele limteteɗe jeeɓeteɗe ɗe fof ko ɗemde maɓɓe ɓe janngi ko ɗemde maɓɓe ɓe golliri leydi ndi haa ɓamti ɗon kadi ɓe ndeyi ɓe punti haa ɓe tacci Afrique ga ɓe gande maɓɓe ɗe on sahaa kuutorɗen ɗemde maɓɓe liɗɗen ko men ko mbiɗen ko ɗum woni ko ɓamtata wadde ɓe ɓamti heen on sahaa kadi jaaɗen heen less haa hannde noon kadi en donki famde eewa kono noon ene hasi ni so tawi woni ene continue ene jokki sabu en jii wayloji ɗi ngara kala e sahaa e pulaar o haalirte ni ko noon ko ɗemɗe ngenndiji ɗe kala e sahaa ñalɗi mum ɗi no ngardata ni en gasi ne gasa wondema ɗum waɗi waylare no feewi ɗum noon jaafo ɗon rennduɓe peccat ɗi ɓaafti no feewi ɗum noon so hacci ha sahaa goɗɗo ma e ngartu hen ɓe ngardi musidɓe men mo ngannduɗaa ko Thierno Tidiane Ba gollidiɗo men e Dakar FM mo ngannduɗaa ko gondaɗo ko gila hanki ko adi hannde on ko duɗal madine elmi dagal ukkas ko noon kadi ngardi mo ngannduɗaa ko musidɗo almudo mo ngannduɗaa ko ne wiye Mamoudou Sy ɓe ngardi makko ɗo kañumni kadi ko neɗɗo jiɗɗo gandal no feewi keddiɗo on kadi ko onon mbaɗa ɗum présente Moussa Sy Oussouye lendere Sy mo ngannduɗaa ko lomdirɗo lamɗam hakke mum welde e jirwude kanko ne min mbaddi ko heewi e nder duuɗe pulaar min jaadi ko heewi e jilluji sabu makko yidde jangde hoore nde min wiyatama ko ordinateur tan ala fof ala toon jime an kadi namde ala fof o jogaaki e daari tindi en kadi machallah kadi ko neɗɗo mo ngannduɗaa ko jiɗɗo hunde nde dariɓe hen kadi gila hanki ko adi hannde baddade hen ko fayida no feewi ɗum noon kamɓe ne so tawi woni ɓe ngari kadi
maɓe mbaɗa heen ko weɗɗa no feewi no feewi hawteɓe kadi jomiraɗo en mbaynoro tan e yimmere men nde mbinden ɗen ƴeewnago am e leñolam ƴeewnago am e leñolam ƴeewnago am e leñolam ko ɓamtare woni heen faandare en majji holto gonɗen ganden hande men beele laamoɗen janngo men aadaji men wurtinen aadaji men moƴƴi wurtinen bidaji goɗɗoɗen jayndiji kumpeteɗen kuman binnaaɓe kaɓoɗen tawde ko ɗemgal men yo ɗum won paara men aduna hande ko yaate heen ganden wurtinen ɗemgal men tinnoɗen woto ɗayen huntede kalaɗen janggen beele ganden janngo men naftoroɗen e gurdam men kisel janggen beele ganden janngo men naftoroɗen e gurdam men kisel kala ko lettinte en kelen pelen pellen haɓade anƴɓe pelliden neɗɗagal men juɓɓinen leñol men woto ceerden fonden beele andinen hasidagu en gandu goppen so en mbayi noon maleɗen e te kisen e koye men hanki e heccanki men woto jejjiten fewnen yonta men beele ko arata janngo ñamba en yuɓɓina ha ɓuura yonta men diine men gardinen mbi ɗum won hoore binɗi men gandewɗen hande men beele wooda ko laatiɗen janngo men heɓen gasten e koye men ndendi kisen kisnen e sifande Mouhammad Aha Thiam tetadlar ɗum noon jarama machallah wetna bisimilla Thiam Tidiane hande bisimilla ma o jarama no fewi Thiam Tidiane Ba bisimilla ma kankone e diɗal makko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wabarakatu. Waaleykum salam. min calminima fof min joni wondilaji on ɗo min calmini ceerno Samba jarama e ceernajo funti en noon sen gandino e gadano haali ko haali ɗo kay ganda seɗa ɓawi rettude kono en gueto tan eɓe mbimo yettande sababu wawa yettude Allah en jetti sababu ceerno Samba Lo guila hanki hande suwano ceernajo wiɗi e moƴƴere makko e yaajere makko tinnane makko yidde makko kadi yimɓe emin gandodiri hande ɓuuri duuɓi sappoji o jangini ɓuuren hewde e galla men miraɓe fof ha hande Allah waɗi ɓe wi so neɗɗo tinima noon tin ɗum tintina ɗum ganda kadi aɗa tinimo o so tawi neɗɗo tinanima tintinmo to Allah woto andinma tinimo saabu Allah ɓaari onon nendi neɗɗagal on nendi diine o ɗum tindintama e tum ɓenni kadi en beltima no feewi ene wiirde jonde nde no sifori ni holliren no rewɓe tinɗoɗen no feewi rewɓe ene jeeya adiɓe gonɗi e nalaɗo sallllahu alayhi wa sallam no ceernajo wiide no nalaɗo sallah sallam wi to haaru hira nde Jibril wimo janggu o wimano ɓe ɓayri ma anda ko janggani nde wiya huule o artinde ko nene men haadiɓe ko on adi jaɓɓademo omo ari mo huuli omo signa wono yiide zambiluni cuddam ɗum tagi hande heewi hande so goɗɗo yalti galle tan an debbo won artan mbiyamo dede addu naggam won naggam ala joƴƴinmo joƴƴinamo hokkama ko yeeri walla gaddinama ko ñama ɓallinama ha haqqille makko arta puɗɗoɗa haalde haajum hasa Allah hoddiri e sellane walla hôpital woto ummo guesene walla mbiya anda ko heeɓi ko anda so hoppiyaɗ anda so hoddita wawi wonde fof o ari o teddini o joƴƴinimo o yimo nelaɗo holko hemma o min de mo hawri neɗɗo mo ganduɗa mo na ko tagami ko tagode tagami meeɗa yiɗi neɗɗo baɗan eyi wonon no yi Jibril no huul nela haadi deƴƴinimo ha o deƴƴi wimo way ni o yimi duyima yo Allah waɗema barke eko jibinta yo Allah waɗe hen barke debbo ene jeeya adiɓe gonɗi nawaɗo sallah sallam te gande Qur'an o gila Bakara ha naasi ko debbo hokka simore woni suratu Nisa rewɓe nde ngal ɗo teddugal Allah addi teddinde on kono teddinde koye mon jiɗon koye mon kormoɗo joom galleji mon neɗɗo noon a wawa yiide aɗa moƴƴa bowon a moƴƴata nder galle moƴƴere ko galle to ummoto darnaɗo sallah sallam no foti o wimo ko joom makko nehimo moƴƴini jikku makko omo wano farnade gandal walla farno jawɗi walla farno ɓingu moƴƴaɗo kono wi ko neeji addabani rabbi o ahsana tatibi o joomam nehi kam moƴƴini jikkam neɗɗo kala ko wawi jogade sa ala needi hay hunde ala tinnoɗen jogoɗen needi noon neɗɗo mo jiiɗa fof wat ko kañum ɓurma needi ko toon fuɗɗoto wona mo jiiɗa fof jawa ɗum wona mo jiiɗa fof mbiya kaari minen ɓuuri walla kaari ko ni ala neɗɗo reeno famɗinde neɗɗo heewi mo jawata taw janggo e janggo anda holto kawto waɗa ko heɓɓinma walla waɗa ko walluma ɗum fof nene saaji eyi neɗɗo noon
hande jangguiten onon jangde mon ne waɗi sens ni nden minen mi jangal noon e arab ceerno Samba pulaar ala ko arab o ko ɗum kijjata mbaɗa hen ceerno waɗani accinal tan piya pecce fodde ha non ka famdini sabude haalde kalima arab kalima haalde ɗum ene satti kono hande ko pulaar winde pulaar haale def kono ko sens nañ ɗon jangde mon ne weeɓi joni noon ne weeɓi noon holko woni nafoore mum janngo ko gile joni ceerno mon teddinomo jiɗomo hormoɗomo par ce que mbi kala gandinɗomo harfu on a wawa ɗum yodde omo wano ɗaɓɓude jawdi o ƴewdi ɗamuno mbaɗini o wano ƴewde jiɗi walla liggo kono konko holko foɗini sababude gandal saabu ƴiwde majjere ne wiyi noon pulaar noon ene tardi taddani hande so tawi a windanama ɗo hunde lettere aɗa yiya binde ma suuro manna hoorema bindana hoorema taw gottinani joni so tawi mbaɗo namni joni wawa yiide binde ɓiɗi yaha mam mbaɗa walla mi yaha goɗɗo liinani so tawi woodi woni kaalis kewɗo tan mi anda no foti o way fumtudani sababune majjere ɗum tawi neɗɗo jangguita ko ha wawa nabde ɗum janggo woto wi ɓaari kaari en ñaggani walla kaari en minen mi ɓenniɗo walla mi fotani ala jangde gasata jangde kadi mawgu e cuuka fof ene jangga hande ñamani jangde ɓuuri weeɓde a yetti noon suuka heɓa duuɓi tati o kay heɓani hay duuɓi sappo walla sappo e ɗiɗi walla sappo e goho kono ene wawi winde inde mum ene wawi hiccude nden e duumu heɓa ha duuɓi sappo duuɓi nogas tawa limde sappo pinal nden ngal e pinal joni ene seedi pinal joni ngal ɓuuri weeɓde e pinal nden nden wonno pinal ngal jamanu ne sifori ne ɓitti paaɗeni ene woodi kono joni Allah waɗi ene yaaji jawdi ari portable ndeji fof ari hande ko portable ma tan aɗa wawi timde hen ñanga aɗa wawi timde hen dussiɗa keɓa hunde fof keɓa ganda ɗum basino tinɗo ɗon hen no feewi so ɗum ene heewi almuɗo jogoto ko duuɓi tati almuɗo ko duuɓi tati jogoto walla mbiyen yamani duuɓi ɗiɗi duɗal tataɓal ngal yo almuɗo reeno guila jeyaka e maɓɓe e duɗal ngal fof adata ko galle to ko toon duɗal ngal fuɗɗoto ko ceerno Samba jangguinen ɗo ko jangguino o windino o timmino o hanni on so jeeyi to galle to ko toon tippi toon ƴeewon ko ɓenni ko oto ƴeew ko hande ƴeew ko ɓenni ɗon ko ƴeew o reftade hen kala ko cagguɗon hen janggo walla ko kala ko paamani so kadi mi ceerno de a windini inde ɗum na naggam ɗum paamani awata janggo o walluma kono woto ƴeew windande hande nde tan mbiya nden wayno tan gasi weji ɗum woni jomum ɓennde ko yiji duɗal ɗimmal ngal ko bedda duɗal bedda ndeno ɗum hande ɗum ko tardol no feewi hande heewi jiiha sukaɓe tan jaaha e beddaji ngala haaju kala no neɗɗo ƴeewa ko nela ta alane nela ko yaata jiila e beddaji ummoɗo yaaɗo hakkaramboto taw ala ko soodide sona hotane wotere nda hotane ummoɗo ɗo hakkaramboto ala ko jarata kadi sa soodide hotere walla groupe ni yaani taw bal ɗattino e gosto ɗen taw yiɗi yiide ɗum woni addata ko caɗele janggo hade ɓiɗel ngal ko duɗal ɗo ceerno mon on jiimo on jiyanimo fof yo wa o monɗo foti o ari foti o arani mawɓe mon tan ene mbawi arta heede yeeso mbiya hande hayso hay sinno o yamira ɗum goto ummo tan e aran tan wiya gaari hande mi lomta cahaɗa konko so soyni won omo welto omo yiya hen ɓeydade omo anda ɗum oɗon batti haqqille e jangde he omo anda oɗon tinni e jangde he kadi e ñaago Allah tabaraka taala yo Allah junɗo gurdam men Allah kadi junɗo gurdam ceerno en jii ɗum ɗo fof ko sababude alhaji Mouhamadou Seydou radiyallahu taala ɓame o dañi o ene laaɓi ceer nden holko ñamata ɗo saño mamilam hen enen en gaari fittinama lowre nde ha laaɓi woni enen kalnomo radio ɗum lowre nde laaɓi ceer sona mo yiɗa walla mo wela kono biɗo kay jangde ala walla biɗo hande gandana ala jomum wasa yidde to kono hande kay jangguinoɓe ne goodi jangguinoɓe ne keewi minen noon hami kokkon sembe hami kokkon tottal no mbaɗo haysi tawi tinɗo ɗen neɗɗo noon so tawi no yeeyi tinno ko tindinoɗo so aɗa yiɗi jibinde ko barkini aɗa yiɗi yiye soyne yiye wertene welte joƴƴine o guille to needi to galle to neɗɗo na wawi ɗa nehata ko nder galle to mbiya aɗa nehono goɗɗo ko jinnaɓe to woni ko needi ndi hokkete tinno ɗen ɗoftini jinnaɓe neɗɗo kala ɓoftude jinnaɗo andu on kala ko wawi ɗaɓɓude aduna o heɓa kono so tawi tan ko barke jangde o barke jangde gandal jangde kono barke sodata ko noon de e on noon